الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. bandiraɓe yeɓoɓe dental dine tv, min calmini on, min juurima on, min ñaganimon Allah moƴƴere caggal nde jettuɗen Allah, en juuli annabi sallllahu alayhi wa sallam. en ñaganima Allah dendagal keɗotoɗo dental dine tv woni woniri moƴƴere. musidɗo moon ceerno Aliyu Alpha Ba arti kadi hannde jokkande en yewtere men diiniyankore ɗo e dental diine tv. yewtere men hannde noon ene yowiti ko faati e Idul Fitr wa ahkamiha e ñawoji mum. hande yewtere men ko ɗo yowiti inchallahu taala. alhamdulillahi rabbil alamin, en calmini galle o fof tan, kala keɗotoɗo dental diine tv ɗo woni no woniri aduna he, en calminimo, en juurimamamo, en bismimamamo. al eid adha wal fitr, julde korka ko ɗum jewten hannde. sunnatun muakkadatun faalaha rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam wa amara bi ikhraji ilayha hatta nishaa wa sibyan. julde korka e taske fof ko sunna, kono ko julde korka jewteten hannde, tawde ko ɗum gonɗen e dow mum. ñaguima Allah subhanahu wa taala noon yo Allah jaɓan en korka, rokka en baraji podaɗi hen ɗi, sabu barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. julde ko sunna tengtuɗo mo akkada mo ganduɗa faalaha rasulullah sallah sallam, nelaɗo sa sallam golli ɗum, o fummoyi, o waɗi julde e ko yadata hen, wa hakkami ha e ñawoji muɗum ɗi foof mbidema en kaal ɗum inchallahu taala. o yamiri kadi yimɓe yo jaltan ɗum, yo jaltu jaaha pummoya hatta nisha o sibyan, hay rewɓe so dañi ene yiɗa ko sunna, ene so dañi, so dañani noon fukki mumen ɗum kam hay worɓe, saabu ko sunna. ene yiɗa jomumen jalta pummoya, hay rewɓe hay sukaɓe, yoɓiɗi jaaha jaltoya hen pummoya. nde wonno ñalawma o ko ñalawma moƴƴo kewɗo ɓuure, kadi ko ñalawma sunna, ko ñalawma kadi mo ganduɗa yawmu zinata, ko ñalawma cuɗari. kanko nabi sa sallam o yamiri hay sukaɓe hay rewɓe so dañi yo jah jalta pummoya. holnde fummoyte waktu muɗum kañumne, pummugal kañum ne jogui ko waktu muɗum. ko min irtiqai samsi qiidu rumhin ila zawal, ko so beetawe tan no pamir tan, so nangue fuuɗi ɓamtima tan ɗo naafila daktotoɗo, pamir tan ɗo naafila daktotoɗo tan waktu muɗum fuɗɗima. ko biyata qiidu rumhin, fodde gawal, masalan sen koddiri kuɓeje ɗe, sen koddiri kuɓeje ɗe ɗo nangue timtata e kuɓeje ɗo tan, ɗum wiyete qiidu rumhin. walla sen koddiri e waktu
9 heures tan 8 heures demi 9 heures hangan ɗo nafil daktima ko e ɗiɗo waktuji hedde 9 heures tan ɗo woni to wiyete qidrum hen ɗon noon ha zawal hankkadi ha ineren fof ne juule wal afdalu an tusalli awwalu waqtin fil udhiyati liyatamakkana an-nas bizabhi wa an tuakhira lilfitr liyatamakkana an-nas min ikhraji sadaqatihim wi ene yiɗa noon to wonno julde taske wona toon paaɗen hannde kono ko jubbude hen tan ɗo wonno julde taske ene yiɗa kañum juulede law tere dimi 9 heures tan yiya taw juulama wonno julde korka noon yiɗa ko yo tugge 9 heures kam yo 9 heures yon fayi 10 heures so tardama noon ɗon ha inere en kaali joni koye waktu mum jeeya fawade e gure mbadi fawade ɗum ne wawi tardude seeɗa kono ɗo wonno julde korka ɓuuri yiɗede ko yo weedne seeɗa tugge 9 heures ɗo faya yeeso mum seeɗa ɗo wonno julde korka saabu eɗen gandi ikhraju sadaqati yaltinde askal muddu hoore haaɗi ko subaka julde ko adide fummoyte so fummoyama ha gasi hankkadi jomum yaltinani sadaka askal muddu hoore hankkadi dañani askal dañi tan ko sadaka ɗum noon julgol ngol ɗo wonno julde korka yo weedne seeɗa ɓuuri yiɗede yo weedne seeɗa beele hen kana han ɓe jalluɓe fof ne ko lelɓe dañde seeɗa walla lelɓe fewnitade beele ko adide pummode kam mbawa yaltinde muddu askal muddu hoore mumen ha timma mbasa dañede kadi waktu o so waɗama law tan ene hewɓe ene mbawi tardude yidde mum hawrude pummigal ngal keñono ɗum mbasa wadde walla tardede waɗa ɗum woni julde korka yiiɗa ko yo nemna seeɗa julde taske noon yo waɗe law saabu so artama fummuyede ko nden huccitte e hirsede hankkadi layyaji ɗum waɗi yiiɗa ko yo waɗe law e to wonno julde taske mbaɗen garoy hen inchallahu taala baɗirte tan ko makkina nas ikhraji sadaqatim ha yimɓe ha newano yimɓeɓe jaltingol asakal muddu hoore timmina ɗum saabu kana rasulullah sallam yafalu hakaza mbino rasul sallam ko ni golliranno ɗum ɗo kadi koye sunnaji makko jeeya kanko annabi sallallahu alaihi wasallam so tawi julde korka ari o weednoto seeɗa ha yimɓe mbawa rendude on saaha taw hankkadi goto fof paari ko waɗanno yimɓe ndenda jaaha pummoya so julde taske ari kadi o yamira yo waɗe law seeɗa sababude hade wadde lor e kirsugol layyaji ɗi yimɓe mbawa yaade law juuloya law garta fata e kirsugol layyaji mum ɗum kadi sadde mum qala jundabun gorko goto koye sahabaɓe annabi sallallahu alaihi wasallam e welede Allah woni makko o wi kana nabiyu sallllahu alayhi wa sallam yusalli bina alfitra والشمس على قيد رمحين والضحى على قيد رمح oɗo sahaba o wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ene julnannoɓe eɓe juldanno e mum masalan ma ana ene julnannoɓe tawa wa shamsu ala qid rumhayni tawa nangue ɓamtima fodde ko mbiyata ko qid rumhayni fodde gawe ɗiɗi fodde gawe ɗiɗi woni no mbiɗen joni tan o wi kono wonno ɗo wonno duha wonno julde taske ko qeydu rumhin fodde towide gawal gotal tan masalan mana julnataɓe woni ko mbiɗen ko tan o wi nabi sa sallam julnannoɓe walla ɓe juldanno nabi sa sallam ɗo wonno fitade julde korka o weedna seeɗa ha fodde qeydu rumhin no mbiɗen ni so wonno taske o waɗa law seeɗa o waɗa law seeɗa ko noon kadi
ene haani e geɗe kanɗe e waɗede joni noon faade juuloyde nde ma yanbaghi min adabi ko haani waɗede joni ko neɗɗo haani wadde so tawi en fummo holno neɗɗo siforto o wi yanbaghi lil ghusli ene haani lootade neɗɗo o so fini seno fummoya yo looto lootgal ngal ko sunna lootanade iidi o lootgal ngal ko sunna woni mbiɗen ɗo noon debbo o e gorko o e cukalel ngel fof tawde ene yiiɗa fummugol ngol lootanade fummoyde nde o lubsul jamil e ɓornade comci joɗɗi comci joɗɗi almutahhiru taw ko laabɗi eyyi so dañi kesi somo ñande julde o ɓorno so dañi kesi so dañani kam yalbisu jamil min siyabe o ɓorno comci kam joɗma joɗgol e nder comci makko ɗo sumtoro hen taw ko laabgol taw ko laɓɓinagol laabgol joɗgol e comci makko kam ɓorno ɗum taw kam ne laaɓi so dañi kesol ne moƴƴi wona force wona no mbaɗen ni mataw ko dañde tan e yidde mawnide ñalawma o e wurtinde sunna o kono wona alay saago tan kesol so dañi noon no moƴƴi so dañani kam yo ɓorno yalbisu aljamil sawbul jamil almutahhir yo kam joɗgol kam e comci makko ɗe hon joɗgol ɓorno li qawli anas radiyallahu anhu e konngol oɗo sahaba anas ibnu malikin oɗo gorko o wi amarana rasulullahi sallah sallam fi idi an nalbisa ajwadu ma najidu wa an natadayyabu bi ajwada ma najidu wa an nadha noon bi asmani ma najidu o wi kanko anas o wi rasul sallam en yamiranoɓe so julde ari ɓe ɓorno comci mabɓe moƴƴi ɗiɓe joguiɗi ma najidu koɓe dañi ɗi ɓe mbaɗa uretere so masalan mana ɓe laɓɓe ɓe laaɓa ɓe mbaɗa comci moƴƴi ɓe mbaɗa uretere e fodde koɓe dañi so julde tas ari kadi ɓe layyo fodde koɓe jogui ko hakkidi wona force ha ɓurte mabɓe ala ene yiiɗa noon jaafoɗon won noon ken mabɓaɓe seeɗa ene yiiɗa noon dañde layya moƴƴo timmuɗo no sarɗi ñawore layya wayni ma en garo hen inchallahu taala saabu ɗum koye sunnaji jeeya kana rasulullah sallam yalbesu burdan fi kulli idin wi comci no wiye burde way kono no mbiyeten hande ganilaji ni comci moƴƴi comci biyete on ko burde to ɗemgal arabe to cifotode way kono sifade hande eɗen cifo mbiyen ganilaji ni e kono wiide noon ni nabi sa sallam ɗi ɓornotono buddi waɗi hen bakaji waɗi daneji o wi noon ko fi kulli idin kala id nabi sa sallam ɗi ɓornoto comci moƴƴi joɗɗi jiisniɗi laaɓɗi kamɓene nabi sa sallam yamirannoɓe yoɓe ɓorno moƴƴi jol comci laaɓɗi ɗiɓe dañi ɗiɓe joguiɗi ɓe mbaɗa uretere ɓe looto ɓe laaɓa kamɓene mbaɗa laaɓi ma yustahabu ene yiiɗa kadi ha joni ko yiiɗa kadi hen e ñande julde taske julde korka sawla julde korka ene yiiɗa hen kadi al aklu qabla khuruji ila al musalla yo no yimɓe gummi koye korka ene keyɗi seeɗa ene yiiɗa korka so tawi aɗa fummoya hadema yaari yo dañ ko ñamɗa seeɗa so tawi ka kirsuɗo dammuwol ma walla so guertoɗe ma walla ko deefe seeɗa ñama hen seeɗa kam puɗɗoɗa masalan mana hadema yaade pummirgal qabla al khuruj ila ko adi nde jaltata faade juuloɗo e mbasa yaade aɗa heedi sa fini subaka ƴewon kam ko ñamɗa ko adi nde jahata juuloyde salat iidi o وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل قبل صلاة الفطر وبعد صلاة في الأضحى النبي صلى الله عليه وسلم kañum ko noon waɗanno ɗum kadi koye sunnaji jeeya
ene yiɗa neɗɗo o tawde julde korko sa fini ko adinde pummoyta ñaama hayso seeɗa ko famɗi fof kam kan hanɓe walla jalluɓe kam hayso kafe jara ha garta nde wonno gummi koye korka puɗɗoɗa masalan mana nde sa sallam no waɗanno so tawi julde korka ari o ñamanno ko adinde omo fummoya o ñamanno ko adinde fummoya so tawi ko julde taske noon o jaggitto seeɗa ha o artoya pumugal ɗum waɗi so tawi ko julde taske ari kadi ene yiiɗa wona ɗum dawruɗen hannde ma en gartu hen inchallahu taala nemnade seeɗa ha arta pummirgal ene yiiɗa kadi ko sunnaji annabi sallallahu alaihi wasallam sibabu at-takbirat waldude kabbiraji min awwalil leyli gila arwande jamma ene wiyata wona julde gila nden fuɗɗo kabbirali anan nde mawninde Allah subhanahu wa ta'ala ha wiyata subaka dawgol ngol wasa tan deƴƴude konngudi sa safamo haala ɗum Allahu akbar kabira ma en gar hen o haala konngudi so mo dawa kadi subaka on fayi pummirgal to o wonay haalde ɗiɗi konngudi Allahu akbar la ilaha illa Allah walillahi alhamd Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd wona wiide ko walla Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asilan wona haalde ɗiɗo konngudi hankkadi sa fof mbini so on fokkiri kadi on fayi juulirto o yooɓo ɗiɗo konngudi omo haala ɗum o yettoto juulirte to kanko noon e dental gargal fof hangande arɓe fof ɓe gonay wiide ɗiɗo konngudi ɓe gonay haalde ɗiɗo konngudi Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asilan ila yiyate ha almami ara ha yetto on saaha ɓe juula wonno noon juulde taske ɗum ne kadi waɗi kabbirali ayyamu tasrif ha balɗe nayyi balɗe ñande juulde nde e balɗe tati dewɗe hen nde waɗi kabbiraji caggal kala waktu ɗum ne kadi mawgal inchallahu taala bi qawlihi ta'ala wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin Allah subhanahu wa ta'ala haalde alquran to suratul baqara wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin ɗum ko waɗi gati hen juulde taske to o kadi aidan wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin wali tukabbirullaha ala ma hadakum dikkugol fof ko tindinoji yimɓe cuɓi e Allah masal mana o sabbo ene yiiɗa kadi so tawi neɗɗo o yeehi pummirgal laawol ngol o rewi o yeehi fummoyde laawol ngol o rewi o yeehi fummoyde ene yiiɗa an yarjiya min ila tariqin ukhra o artire kadi faade e laawol ngol so ɓe ndiwi ngol laawol e jaha fummoyde ene yiiɗa so tawi ɓe garta ɓe defta kadi laawol ngol nde won noon e jamanu nabi sallallahu alaihi wasallam yimɓeɓe kewrano noon haade mabɓe heewde tigui rigui haade l'islam folde julɓe kewrano fof so pummirgal yonti eɓe pummoya ɓe jaari nabi sallallahu alaihi wasallam pummoya heefere ɓe gona koye dardeɓe so ɓe ndewi ngol laawol eɓe jaha e ɓuuri tinoka ɓe jalta ɓe jaha e beddaji he heefere ɓe jiiyaɓe ɓen heeɓe on banggue ɓe jiiyaɓe soɓe defti oto soɓe garta kadi soɓe juuli soɓe garti nde o laawol kadi heefereɓe kadi heeɓe oto banggue ɓe wonon gona ko yongade ñalawmaji mabɓe ɗi no mbaɗirtini e ñantude mabɓe ɗe fof ene daaraɓe soɓe defti ngol laawol kadi jiiyaɓe hankadi ɓe to gona e haalde ijam julɓe ɓe ne keewi ɓe ndi ngol gal ɓe mbiya minen kadi min jiiɓe ɓe keewi ha wona ru'bu kulol ene adda kulol e ɓerde heefereɓe kono ene adda kadi yiyeede mbiyeten yooɗa heefereɓe ɓe gam mbawa ñemtidinade l'islam ɗum kadi ne jeeya hen ene yiiɗa so tawi neɗɗo yimɓe jaari ngol laawol fummoya saɗa arta garta kadi laawol gongol defta laawol gongol ngol ganduɗa wona ngol gartuno fa nabi sallallahu alaihi wasallam ela sallam waɗanno ni an tusalla fi sahra ene yiiɗa kadi juuloyeede ladde yimɓe jalta ɗum laawol juuloye caggal ko wayno caggal wuuro ladde toon ɓuuri yiɗede yo juule so dañama fi sahra illa li darura so wona noon taw waɗi lor so waɗi lor wonti hankkandi wawa yahade juulade caggal wuuro
woni sen koddiri ko ndungu walla hendu ne waɗi ha ɓurti walla ko tobɓo gueɗe mbaɗe noon wawa juulade ladde hatta toɓo taw toon yimɓe kal maɓar wona hawi onon toɓo walla ko nandi hen ɗon noon yimɓe juuli ha jamaji walla so jogui caaleji ɗo juula hen e gueɗe mbaɗe noon kono ɓuuri yidede kam ko yaltande ɗum jahan ɗum ladde kadi ene jeeya e sunnaji he attahani'atu bi qawli muslimin li akhihi ene yiiɗa kadi wadde tahani'a salminde masalan mana yettodirde jardir e duwodirde ñalawma julde o yimɓe foof mbadda julmu wuuri enen mbiyata julmu wuuri yimɓe mbadda julmu wuuri ka qawli muslimi li akhihi taqabbala llahu minna wa minkum yimɓe jahata goto wi yo Allah jaɓanen yo Allah hokku en bara ay enen mbiyata mbadda julmu wuuri juulema wuuri yimɓe mbiyata mbadda ɗum kadi koye sunnaji e annabi o sallallahu alaihi wasallam jeeya sabu sahabaɓe mbaɗa lima ruya an ashabu rasulullah sallallahu alaihi wasallam isaltaqa ba'duhum ala ba'd qalu taqabbala allahu minna wa minkum fi yawmil eid yama ñande julde sahabaɓe nabi sallam ɓe ne jahatno kadi belti jani calmodira eɓe kawte laabi he jiyaɓe goto fof wiya taqabbala allahu minna yo Allah jaɓanen yo gona e duwodir e dokka ene wona sababu kadi Allah kadi jaɓanaɓe golleji mabɓe ɗi saabu duwawuji julɓe hakkude men julɓe ɗum ɗo koye gueɗe ñalawma o ñalawma o sifatu sifa julde nde noon julde nde joni ko yim garten sifa julde nde an yahruja annas ila al musalla yukabbiruna hatta ida artafat shams yimɓe no kalde nani yano julde ndi yimɓe jaltu jahata fummote to ene jetta Allah ene cubhina e Allah mbi allahu akbar la ilaha illa allah walillahi alhamd walla mbi allahu akbar walhamdu subhanallahi bukratan wa asilan allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asilan gonay haali ɗiɗo konguɗe ha nangue ɓamto seeɗa ha almami ara so almami yettima noon tan ala jonde almami so ari tan qama al imam fa salla an-nas almami so ari tan kañum ala darde hankkadi so yettima tan daroto yimɓe juuma so almami yettima tan daroto wona julimi sabu ko julde nde ganduɗa bila azanin wala iqamatin julde pommigal julde so korka so taske ala iqamatu ala izan ala noddintaki wurnataki ala noddinaɗo ala wurnaɗo yimɓe daroto almami habbita so habbiri on saaha yimɓe ɓen ay kabbiru yimɓe deftema kabbira kabbirali ɗi noon darande adande nde sab'an ko kabbirali jeeɗiɗi bi takbiratul ihram habbirade harminir ndu hen habbirte kabbirali jeeɗiɗi habbirade fuɗɗorde ndu ɗum wiyete habbirade harminir ha wona kabbirali jeeɗiɗi ha wona kabbirali jeeɗiɗi so woni kabbirali jeeɗiɗi o fuɗɗo nangoyde koppi ha ganduɗa sujjiya ene yiiɗa noon o jangga sabbihisma rabbikal a'la o jangga kadi hal attaka hadisul ghasiyah jamde ɗimmire nde walla o jangga shamsu wadduhaha o jangga walla o jangga inna anzalna so wawa ɗin noon o jangga goɗɗum ko wawi fof saabu kan hanɓe walla jaljuɓe a yi almami ganduɗa wawa ɗum so tawi wawa ɗin ɗi o wawi ɗi yo janggu ene sella mbiɗen ni habbirade darde adande habbire kabbirali jeeɗiɗi so kabbirali jeeɗiɗi timmi o fuɗɗo janggude so omo wawi o jangga sabbisma rabbika so wawa jangga samsu wadduhaha darde adande so tawi o gasni o nangoya koppi o sujjiya so wawa ɗin noon simore fof nde wawi o jangga kadi ene sella raka to sani darde ɗimmere nde so dartoyima o habbita kabbirali jeegom ma attaque warata qiyam habbirade ndu ummoto ndu ko hen jeeya wona kabbirali jeegom somo anda so joni so sujjide so ummoto wiyata allahu akbar so yaadi ndun habbirade o ɓeyden kabbirali joyyi goɗɗi wona jeegom no pamirta adana ɗo wona adana o kabbirali jeeɗiɗi dan ɗimmirde kabbirali jeegom ɗonne o jangga suratul fatiha o yagɗa mata yassara ko ndewanima fof so tawi on wawi
dan ɗimmel nde o jannga o shamsi o duhaha o jannga dan ɗimmel nde wadduha wal leyli walla o jannga inna anzalna walla noon so wawa ɗin simol fof newanidemo ene sella o jannga ɗum ida sallama so salmini noon fa khadaba hankandi o hurbinani yimɓe so salmini tan directement o fayta hurbinande yimɓe wona hurbinde fa khadaba nnas o hurbinande yimɓe o jalata bayna khutbatayni o waɗa jonde al khafif jonde hakkude khutbaji ɗi so hurbini ha ɓooti o jooɗo seeɗa jonde nde juutani taw khafif hoyde tan ɓoyata tan ummo tan tawi ko julde korka wonno tawi ko julde korka o julnata yimɓe so jooɗima hakkude khutba o ummitima kadi o fate firoji khutba o wona firde khutba o on hassa ala sadaqati fidri o ɓurata juunanade yimɓe e faccirande yimɓe koko fati askal muddu hoore ko fati anande baraji gonɗi e korka ɗi kono haalana yimɓe o yanñano yimɓe o firana yimɓe askal muddu hoore o ahkami ha e ñawoji mum ñawoji askal muddu hoore no waɗirte e fotɓe tottede ɓe haalaɓe jeetata ɓe o haala anande nafoje muɗum e gueɗe mbaɗe noon tawi juuɗe korka ko ɗo ɓurata yanñade min kana fi ɗuddi so tawi noon ko julde taske ɗum kam o yanñoyto koye layyaji ma en garo hen inchallahu taala o haalana yimɓe nafoore korka ka nafoore anande baraji gonɗi hen o haalana yimɓe anande sadaqatu fitre askal muddu hoore no tottirte nde foti tottede o haalana yimɓe hol poɗɗo tottede haalaɓe janggaɓe qur'ana jeetata ɓe o haala saaha mum ɗo haaɗi o rentini yimɓe kadi o haala ɓuura ɗe fof o rerɗina hen yimɓe no fewi salan mana so taske ari noon waɗi noon to banggue layyaji fa ja faraka so tawi o gasniɗo tan hankkandi o jooɗo o waɗa duwaw insarafa nas ma'ahu hankkadi o firlito o yaha so gasni tan hankkadi o duwo o yaha on sarafan nasa ma'ahu hankkadi yimɓe firlito jaade makko ala ko yimɓe mbaɗata gal makko hankkadi o wi la salata qablahu wala ba'dahu julde taske walla julde korka yimɓe gari ene pumma hankkandi ala wiide ne juula darɗe goɗɗe gara aɗa wiyede aɗa juula darɗe goɗɗe aɗa sakka darɗe haɗa almami arden walla almami julni ha gas fukkitiya mbiya aɗa fawa hen darɗe goɗɗe an caggal ɗum ala o wi ɗum ala saabu annabi sallallahu alaihi wasallam gollirani noon woni wi la salata qablahu wala ba'dahu julde hankkandi ala caggal mum ala ko adi ɗum ala caggal mum so almami firlitima ho tan yimɓe fof jaada ndewaɗa almami pirlito jaa hankkadi mbadda julmuɗo komin pata galleji mumen pofto wona e duwade e gueɗe mbaɗe noon hankkandi ñalawma ko yawmu zinata ñalawma weltare wiyama ko noon sa sallam nde woni madina nde chida aboubacry wi en wonno yawmayni fadde yawmayni aksara fadde ɗum julɓe ene beltotono wona e weltare ñalawma wona feeta e mumen hankkandi gona e weltare yettude Allah masalama beltogol yettude Allah saabu ñalawma julde ko ñalawma feeto julɓe gona e weltade hen tawi ko taske gona e wadde sewuji mumen ne ñamane en beltoro so tawi ko korka kadi noon certi e korka payi hankkandi e certe e korka fati e ñalawmaji kadi hankkandi weltare mumen ene jetta Allah ene juurodira ene jaaha e galleji mum calmodira hankkandi fof mbaɗa dente mumen kadi goniren noon alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon windande men kadi ari ha ɗo caggal wiide wa sallllahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam eɗen jetta noon coordinateur dental dine tv ceerno men ceerno Yahya Ly en calminima en juurimama en calmini galle makko adalana llahu umrahu wa baqahu yo Allah juutnan en gurdam makko heddamo ko juuti inchallahu taala musidɗo mo ceerno Ali Alpha Ba wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin